E haray jamaa on fof jarnaama, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Artirgol haala kan ka Pular no jogii faayidaaji seeɗaaji. Sabu no woodi piiji goo ko mi faalete yewtude, tata ko enen tun duwa nande ɗum. Ta wallu siɓɓe ma ɓen haa ka joliri ɗon fof yi'ee. Goɗɗi ɗin a waɗay, a buumay seeɗa. Wonaa hoyre, wonaa jaasingol hay gooto, kono eɗen haani ñawndude piiji ɗi duwaɗen ñawndude ɗin, ɓay eɗen faalaa kelɗude ka. Ɗen yeli kelɗere. Ɗon ko goo. Faayida ɗimmo on, ɗen anndi neɗɗo haala ka o muyni kan, e ka o janngi kan. Ko o faamata e haala ka o muyni kan kon no ɓuri ko o faamata kon e ka o janngi kan, maa ka o nani kan. Ceerno Samba Mombeya yonii en dalil. Ɓay naa mas'ala diinaajo ka, ko mas'ala haqqiliyankoojo. Woni fii ɗenngal ngal. Ceerno Samba Mombeya ɓe maaki, yaa jom nanugol heɗo haala gorel, jiyagel lo'ungel si a faala malal. Ɗon ɓe fuɗɗori deftere nden. No woodi ko ɓe yewti ɗon seeɗa, ko hombo woni ben maɓɓe, ko honto ɓe jibinaa, ko honto ɓe jeyaa. Ɓe maaka heɗo haala gorel, jiyangel lo'ungel si a faala malal. Ndaaree ɗo, jiyangel lo'ungel. E ko ɓen janngi kon fof, defte ɗe ɓe winndi ɗen e Arabu, wallahi, si a alaa mustawa a firataa ɗe. Laamiyatu Tullaab, nde janngaama Sudan, ka université duuɓi nde janngeede, fannu adab. Ko Mombeya nde wallifaa e ley manngohi. E ley leemun nehun, nde wallifaa, nde janngaa Sudan ka université. Ɓe maaki heɗo haala gorel, jaka goɗɗo ko yo tippintino ka. Iwngel e Sa'iidu Muhammaduwel, ɓe maaki seelenke leñol. Maanaa gorol maɓɓe ko seeleyankeeɓe. Seelenke leñol, Fuutanke laral. Jeyaaɓe e laral Fuuta ngal, Mombenke hoɗande, Ash'ariyanke ka kaɓɓe e Maalikiyanke ɗatal. Ɓay ɓe waɗi muqaddima maɓɓe on haa gasi, fuɗɗi yewtude en ko waɗi haa ɓe winndi e Pular. Sabu Laamiyatu Tullaab no adii Oogirde Malal. Tawi ɓe winndi ndeeɗa e Arabu. Taalibaaɓe Fuuta ɓen fof winndi defte e Arabu, haa yummiraaɓe ɓen watti ƴoogiroyde Arabu ka canɗi. Ɓe watti unirde, ɓe watti defirde, ɓe watti moorindirirde. Ɓe huli wata ɗenngal Pular ngal majju. Ɗon anndi waylagol leñol, arande waylagol leñol ko majjeede haala maɓɓe. Ko ɗum waɗi miɗo toroo en, miññiraawo an no Pointe-Noire ɗo, mi yumma gooto, ben gooto, ko mi muyni accani mo. Mi nodduno mo, mi haldi min e neenan ko fof, mi inni yeetoɗen Oustaz Bocar yo artir fayɓe makko ɓen. Parce que si ɓe noddaama, yumma amen ko Pular wolta, ɓe waata communiquer famɓe fayɓe ɓen. Ɓay ko français tout wolta. Alhamdulillah, janngo pay ko iway Bamako fii argol Pointe-Noire. Jooni ɓe fuɗɗike wolde Pular. Si en yalti, en jannaari fayɓe meɗen ɓe Pular ngal, ɓe foofay. Suka wonɗo ƴanngal on, hakkunde sukaaɓe ɓen ɗo e am fii argol ɗo ngol, Ceerno Pottal, wonɗo Freetown, yo Allah yuɓɓo ko moƴƴi. Kanko e Modi Ibrahima ɗo, hiɓe weldi, ɓe suɓondiri. Kanko o rewri haa invitation o waawi laataade. Ceerno Pottal wi'ay, iwdi ko awdi. Mo haykii iwdi, o heɓataa awdi. So neeɓii ko neeɓuɗon nga haa fayɓe mon ɓe ronki wowlude Pular, yo Allah dandu si ɓe hooti ɓe gaynataa. Ko be on tigi waawa haala ka o muyne kan, ƴiiƴan ɗan. Sa haykii ɗenngal maa ngal, hay gooto taw hooltaako mo. Neɗɗo mo wowlataa haala mun kan, ko hutiniiɗo. Sabu mo haykii ko mun kon, o jiiɓindiray ko goɗɗo goo kon ka. Mo welsindike haa ko mun kon fuutike mo, on dankanto goɗɗo ko mun kon. Ene, si a okkoraali ɓeyngu maa o ñaama, a holtinaali mo, a ñawndaali si o nawni, a ñawndanay goɗɗo? A dankantaako goɗɗo. En jaɓu ɗenngal ngal maaya. Karamokooɓe meɗen ɓen, ko ɗum ɗo ɓe yi'unoo Fuuta. No geli Ceerno Samba Ɓuriya, no hecci Ceerno Samba Mombeya. Kamɓe adii. Ɓen ɗon hari ko mufassir usuli. Hari ko firaynooɓe Alqur'aana, janngunooɓe kadi usulul fiqh kadi, moolanaaɓe. Ko honɗum ɓe wi'ira ɓuri, ɗon wi'ira ɓuri yaha. Wonaa ɓuri yaha, ko ɓuri yaha, ɓuri yaha jannga. Ɗum wi'i ɗon ɓuri yaha, ɗum ko Maamu. Ceerno Isaaqa Dongol ko kotiraaɓe Ceerno Samba Mombiya. Ceerno Saadu mo Dalen ko kotiraaɓe maɓɓe seeɗa. Ɓen ɗon wurin ko ɓe gorol. Ceerno Saadu mo Dalen e Ceerno Samba Mombiya. Tawi ɓe wallifike defte Aarabu haa Ceerno Samba Mombiya maaki, si en artiraali ɗemngal Pular ngal, en majjay. En wonta e Aarabuɓe. Ɗon anndi ɗum no Afrik ɗo, leƴƴi buy ɗo, ko ɓe Fulɓe goy ka lasli, kono ɓe wolta Pular. Eno jeyaa e maɓɓe ɓe takko mon ɗo, Ruwanda ɗo. Lanɗo laamiiɗo leydi ndin on ni, ka lasli, ɓay ɓe jannaama ɗum ko wiyetee historical backgrounds of roots in Africa. Sa janngay droit ka leyɗe anglophone, law on a janngay ɗum. Wonde Tutsiiɓe ɓen, ko ɓe Fulaniiɓe wonnoo. Kono ɗemngal ngal hannde naa ɗum ɓe woni wonde. Ka wonɗon ɗo tigi kadi woɓɓe no ɗo kadi. Ngelike partout. Jooni ko heddori Pular ngal ko Fulɓe Mali ɓen, Sénégal, Mauritanie, la Guinée e Sierra Leone. Ghana, Fulɓe ɓen ɗon ɗemngal ngal, ɗon kadi ngal yuwike moƴƴa, kono ngal heddi. E Fulɓe Sierra Leone ɓen, ɓen wi'eteeɓe ko Seraaɓe Bindi. E nder Koynadugu on, Nord Sierra Leone, ɓiɓɓe maɓɓe fof wowlay Pular. Wurin kamɓe ko yimɓe gureele, paykun ngarta ka saare, kun waawaari Pular, kun janngaari Quraana, kun cippi. So nani Docteur Julde Diallo, vice-président Sierra Leone, no wola Pular, on tawi ko miyon kon ɗo ko ɗum. So nani Alaji Amat Sadio, Maître Sadio, no wola Pular, laamɗo Fulɓe ɓen fof. Ko ɗon o heɓa o yaltaari, Alaji musiɗɗo o yaltaari, sinaa ɗaɓɓere jawdi. Kamɓe ɓe waawi Pular. Ceerno Pottal en fof, ko Ceerno Pottal ka wuddu Freetown jibinaa, ka wiyetee Congo Market ɗon. Tumbere Saare. Kono ndaari no suka o waawiri Pular. Min kam mi alaa wulde kam jibinaa. Ko mi Mombenkeejo mo Seefaadu, Sierra Leone. O ngelike, kono buy e Pular sa wowli mi wowlay, mi jaaboto. Ko e wakkilo ɓiɓɓe men ɓen waawa Pular ngal. Kala ka wonɗen. Kala ko ɓe janngata, yo ɓe janngu. Yo ɓe janngu Aarabu, ɓe waawa. Yo ɓe janngu Français, ɓe jannga. Yo ɓe waawa. Yo ɓe janngu Anglais, kono taɓe hay ko Pular. Ɗimmun ɗum e ko artiranɗe yewtere nden ka Pular, ko fii kala wonɗo ɗo Pullo Gabon mo nanata Pular, yo wakkilo waawa. Ɗum ɗon haray ko loyru mi waɗi. E ɗiɗaɓ, ko sembini ɗon kon, ko Ceerno Samba Mombeya e maakunoo kon. Ɓe maaki, miɗo jantora himmuɗi haala Pular, kano newnane fahmu nanir jaɓugol. Sabu neɗɗo ko haala mu'un newotoo nde o faaminira to wi'aaka ƴiyal. Ko gimɗi non ngoy. Kono en alaa yimude ɗo. Miɗo jantora himmuɗi haala Pular, kano newnane fahmu nanir jaɓugol. Sabu neɗɗo ko faala mu'un newotoo nde o faaminira to wi'aaka ƴiyal. Yoga Fulɓe no tunda ko jannginiraa Arabiya, ɓe lutta e sikkitagol. Tuugiiɗo e sikke e kuuɗe dewal, yonataa woni konngol maa kuugal. Faami? Yoga Fulɓe no tunda ko jannginiraa. Maanaa, yewte faale artirgol ka haala mum, faama. Arabiya, ɓe lutta e sikkitagol. Ɓe nganndi nde tuugiiɗo e sikke, ɗum yonataa e baŋŋe diina ka. Wala takunanna minal mumtarin. Ɓe eti haa Pular ngal arti. Ko ɗum waɗi ɗen haani wakkilaade ngal waawo. Ɗum waɗi artirde yewtere nden ka Pular. E tawooɓe ɓen haray no ari gaa neeɓaari. No gasa ka men ton kadi janngaano français on. Sinaa français je Facebook ɗen ɗe ɗe ɓe wolta ɗen. Ɓe naɗe ko tawt French, ko tawt French. Yani français dara ko fokkituɗo yanugol ko wiyata ko wallel arabi yanaari. No wowliri wo yo anndu tun ko yo teɓɓiti ara o yanaari. Hara ko yeru nden ɗon. Kono no haani ka tawata yimɓe ɓen humpitoto. E yewtere nden ko yewɗen kon ka baŋŋe français ɗa ko fii pottal, jogondiral, nanondiral. Mi raɓɓinino toon, mi wata yewde toon ko mi yewti kon fof sabu tan on. Kono en yewti fii pottal taw, ɓe wi al wihda amrun daruriyu. Pottal yimɓe taw ko fiyaake, ko beeyankoojo, ko bee fotte, ko bee fotte, rewangal wo ko bee fotte. Kono en addi toon lanndal. Hiɗen serti ka en serta? Ma no welirta faamirde. Hiɗen fotti ka en fotta? Jaabawol ngol en fotta. Ɗum non, mi yewtay en ɗo goɗɗum. Enen, ɓe wowlooɓe ka haala ɗo. Kala ka wonɗen tawi ko en seeɗaaɓe woni e nokkuure nden, haray ɗen nanondiri. Lande mawɓe wonnooɓe Gabon ɓe ɗon ɓe law. Fewndo tawi ɓe ɗuuɗaa, hari ɓe nanondiri, hari ɓe gayni haaju. Hari ɓe yeƴay bantan. On anndi ko heewi ko min naari Gabon ɗo de Libreville ɗo. Kono no heewi ka mooɓi ɗen, tawa ko si en lanndaama addanee men mawɗo, ndaare mawɗo weloowo en, wo ɓurɗo wonde, ɓuro wonde jofoowo. Aɗa anndi kala mawɗo jaɓanoowo fow on ko jofoojo. Ko bee mawɗo on heɓa ko rejetetee. Ɗum ɗo kelɗaa, ɗum ɗo moƴƴaa. Ko en lanndo, on tuma non préparé mawɗo on naɓen. Kono wiigol, no Gabon ɗo kam mi jaɓii no woodi, parce que mi hollaama. Kono yo Allah taw haray ɗen jaɓi kadi. E bee mawɗo heɓo, anndi kuukuru neɗɗo, si yimɓe heɓaari kuukuru. Jooni si en lamminii mawɗo, ma en lamminii goɗɗo leñol ngol ma communauté guinéen on, ko enen watta mo kuukuru. Ka, si tawi kala yiidaaɗo wi'ay haa mi yiida e mawɓe ɓen, kala lanndaaɗo wi'ay haa mi lanndoo mawɓe ɓen, kala araaɗo ka mum wi'a wonaaɗo areede ka mum habbe tawa mi humpita mawɓe am ɓen. Mawɓe ɓen teddii ka ɓe teddaari. Si mawɓe ɓen teddii ko honɓe woni teddude? Ko communauté on. O heɓay doole. Cheikh Muhammad bin Salih Al Usaymin, ɓe windi deftere ɓe inni nde As-Sahwatul Islamiyya. Ɓe maaki seede pottal e jaɓangol gooto, jaɓa ɗoweede no haani. Ɓe maaki ndaare ñaale ɗen ka weeyo. Ɓe nganndi ñaale ɗi colli daneeji ka weeyo. Si ñaale ɗen fokkitii ɗo, hikki ngal yeeso ngal. Ɗon anndi ñaalal wiiray 6000 kilometers. 6000 kilomètres. Ñaalal. 6000 kilomètres, haray ɗe ka weeyo ɗe cippaaki. Ñaale ɗen si fokkitii, ɗe yaranay ka yaarete lebbi 3. Si ɗe cippoyo. Ñaale ɗen si ɗe ka weeyo, wiyaangal ngal ko ngal woni hoore. Ko ngal ñeegi woo ka wiirugol ɗe feƴƴitotaako ngal. Ɗen anndi nganguuji ɗin kadi. Ɓe na Mami Queen, la reine, la reine. Lamminaangel ngil, si ngil woni yeeso, ngangu fokkitii ɗo. Ko ɗi neeɓi yawde goo, ngil yawtataa ngil. Si ngil maayii kadi, ko yeesooji ɗin rondotoo ngil, naa ɓaawo ngil rondetee. Maanaa yimɓe ɓen ko bee accindiran. Ɗo ngeli mawɓe men no marno jikku, heccuɓe ɓen e hoɗo ngon fow seenoto ƴamugol. Si ɓe seenike ka hunagol laawol, ɓe maaka haray, "Assalamu aleykum, musiɓɓe, on yaafoto, ko menen ɓe hoɗo kaari wo." Haray mawɓe amen ɓen maaki, hara non mawɗo hay gooto heddaaki ton ka. Mawɓe amen ɓen imminii men menen ɗo. Taa fow no anndi ko ɓen heccile musidal ngal fow. Anndi on mawɗo wi'aaɗo ɗon mawɓe ɓen maaki ko ko moƴƴinaa. Alaa. Kono ko janɗingol ko wiyetee manngural. Si yimɓe jaɓaali ɗum, wallaahi ɓe gayntaa haaju. Ngon senngo ɗon ka mawɓe ɓen. Aren ka karamokooɓe. Hannde enen karamokoojo, ko yimɓe ɓen ɓuri yiɗde ko yi'ugol ella ka karamokoojo yanirta. Jonna on ɗo misal daɓɓal sin feƴƴa. Mi waɗii hutuba Konaakiri neeɓiraari ndin waɗi ñaw seeɗa. Kono on tigi no anndi, ɓay no anndi leydi ndin, ɓeydi wattande haqqil. Miɗo yehi Sierra Leone, miɗo yewtude fii christianisme. Mi lannda lanndal fii si tawii chrétien ɓe ɓen, si ɓe defii ñaametee e innde feeto 24 ngo, si ɓe jonnii julɗo, si mo duwaa ñaamude. Min ni haana. Ragma anngal faamugol konnguɗi karamokooɓe no addude yimɓe ɓe yana. E anngal faamugol Qur'aana. Ka Suuratul Maa'ida, Allah wi'i en, "Wa ta'aamuhum hillun lakum." Ka ñaameteeji yimɓe defte ɓen no daganii on. Kono yimɓe ronku anndude ɓen wonanooɓe wi'eede naa ɓen woodaa hannde ɗo. Ɓen wonanooɓe wi'eede ɗo ñaameteeji mun no daganii on, ko ɓeya wi'unooɓe, "Laa ilaaha illallahu wal masiihu rasulullah." Reweteeɗo alaa sinaa Allah, Iisaa ko nulaaɗo Allah. Ɓe salii Muusa, ɓe salii Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. On faami? Ko ɓen Allah wi'i, "Ñaamee ñaametee mun." Ɓe woodaa ɓen fewndo, ɓe ko wi'ɓe Allah ko tato. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Ɓe na thy Father, thy Son and thy Holy Ghost. Ko tato ɓe rewata. Est-ce que no dagii ñaamangol shirkoowo? Donc yimɓe nganndaa. Ɓee ɗoo e ɓeya wondunooɓe Iisaa ɓen, ɓen diina mun ko Islaam wonnoo. Ɓee ɗoo ko mushrikuuna, laaɓɓe pos, usaat. Lunndiiɓe e Annabi Iisaa. Mi jaabi ngal lanndal ɗon, pasteur ɓe leydi ndin fof hawti. Kono tawi sabaka amrun fi Sierra Leone, tawi goɗɗum waɗiino, mi julni Tijjaan Kaba, fewndo o laami duuɓi 3 ko mi imam makko. Donc ɗum ɗo no ka archive leydi ndin. Imam national Sierra Leone, mi julnuɗo président duuɓi 3. On faami? Mi ardi e Tijjaan Kaba tummodiral Libi, mi yaadi Togo, mi yaadi Mali, tawi ko invitation. Fewndo o laami Tijjaan Kaba. Tawi ko suka julnaynooɗo mo on, ko silmuɗo naati ka diina, ko e juuɗe an o convertisi. Ko débat men waɗno Sefadu, on no ka wiyetee machine bi, o jaɓi Islam. Ɓay ɓe nomi mo imam, président o wi, "Mi waɗi ma imam, ɓayda wola goonga." O wi, "Mi adday karamoko an, ko ɓen ɓuri handude wongol ɗo imam." Mi ari, mi accidi mo e gandugol ngal, miɗo Konakiri, alkamsa mi yaha wonde, si mi julni e juma e asewe mi ara. Fii kan kadi yo won libre. Ɓay ko kanko teddungal ngal heɓori. Ɗum ɗon no windi e leydi ndin. Donc, on tigi welaa yeƴƴude seeɗa. Ɗiɗaɓun ɗum, haala wolte ka e leydi ndin kan, miɗo ɓurni président on laɓɓinde ka. Crayon on, mi wowlay ka, miɗo waawi ka ɓuri pular. Kamɓe noon, si ɗa waawi ka, waawugol ka taw ko citoyenneté. Ɗenngal ngal taw, mi wowlay crayon ɗum ɗon ko laaɓi pos. Ɓeyngu président on kadi, Fatima Bio, ko menen heɓiɗa, ko menen janɗini. No mi alaa audience nokkeeli buy e leydi. Kono waɗi ɓay pasteur ɓe memminike, ɓe wi yo laamu ngun nanngan, yo laamu ngun warru ɗum ɗo e ɗum ɗo, o huɓɓoowo giiteeli, ministre o nulani lan direct. Miɗo jooɗodi e ministre o, meɗen yewde, o wi kaa ɗo haala welaari pasteur ɓe. Min mi wowliraari fii yo ɓe welto koy. Wallahi ko mi wowlirta ko fii yo Allah welto. Sabu bani Adama, a waawataa mo weltinde. Mi addani ministre on qissa, oya suka wiinooɗo ben mum, o wi, "Baaben hiɗon janngi, kono yimɓe ɓen no ŋerma on." Ben makko inni, "Ko honɗum faalɗaa?" O sago an, yimɓe ɓen fof weltanto on. Ben makko inni, "A gasi." Addoyi babum ɓen kunda yahen ka luumo, ka maakiti. Paykun kun addoyi babum hiɓe ne'i ɗon. Ben makko inni, "Soggu mi waɗɗo." Mawɗo waɗɗi ɓe reyi ka luumo, jamaa fof inni no mawɗo mo yurmetaake waɗi ɗo. Dari o no waɗɗi ɓiɗɗo makko no seppa. Ben makko inni, "A nani?" O wi, "Janngo," o wi, "ɓiɗɗo waɗɗo an, min mi seppa." Paykun kun inni no gasa hannde ɓe wolta en. Ɓe reyi ka luumo, jamaa o wi, "Hee, mawɗo huɗaaɗo waɗi ɗo." Paykun huɗaa ko waɗi ɗo. Dari o no waɗɗi ben makko no seppa. Janngo mum ben makko inni, "Addu ngel o babun kun. Hannde ko honno warrete?" O wi, "Baaben ɗo, en ɗiɗo kala waɗɗo ɗen ba." Nden ñande ɓe waɗɗi ɓe ɗiɗo kala, ɓe reyi ka luumo, jamaa o inni ɓe yurmetaake. Dari yimɓe ɗiɗo e hoore babun hori kun, ɓe faala kun warde, ɓe moƴƴa. Ben makko inni, "A nani?" Janngo mum, ben makko inni, "A en ɗiɗo kala seppen. Baba ma wona hakkunde an sogga, min mi sogga an ɗowa mba ñaaƴo." Hiɗo anndi ko wiyetee ñaaƴagol, ko yaarugol wa patron. Ɓe reyi ka luumo, jamaa on inni huɗaaɓe waɗi ɗo. Honɗum soodi baba, naa ko waɗɗe? Ben makko inni mo janngo mum, "Addu baba ban, jooni non ko honno warreten?" Paykun kun inni, "Baaben ɗo ko onon ɓurlan haqqil, yeetee lan no warren." Ben makko inni, "Hannde en rondoto mba." Paykun kun inni, "Baaba, on waɗɗike woni ella, mi waɗɗike woni ella, en ɗiɗo en waɗɗodi woni ella, ba ñaaƴike en waɗɗaaki woni ella. Si en rondike ma hannde ɓe piyay en." Tertoɗen ɗon. La salamata minan nas. Ko wakkiliɗaa wo a waawataa satisfaisude yimɓe ɓe.